mare non en tori jamaa yo partage bismillahir rahmanir rahim ara fi rewbe be fala ka worbe be rewbe suninano be haben be yida faydi gorko tan metta be cep wonde be falete seda be gorko nta be fala ka hande ke be fala dum fi kambe kadi falede worbe yo arte mabbe sibe andi gorko mabbe no kelli dum do gorko e debbo goltira kono ko rewbe mburi no weli fi ayo yettu nyama ko leydire so fala wada feccere mande fo o hobande o wuga o yetta ver ndiyam woldan o wada nyama ko leydi on ton se hewti ka bottata wala kuyerun tew njuri di do tat ver ndiyam woldan kuyerun tew njuri nyama ko leydire di do jillata so ni tun kono jurnde ngo habbo ha butta ka buttugol arno wawo yarade wala ko yeru njuri ko jilla jillo ande ka do yara kiki de tun yaritte biawni taala no gasa o faalete worbe insha Allah gorko no jetta debbo no jetta kono ko rewbe burata battinde mudum on don wallitobe moja bay wobbe ara e faydi haja kay worbe wobbe ko non tagira wobbe ka katti dingol be tampini dum didi on kadi dum do ko special fi rewbe tum worbe non no golletira o yetta bananaaro banana bendi di o hoba o yetta ku yeron tew njuri o yetta on jungo tewti ga kecce so hebi kecce den hara ko boraade joni no moddi so hebali yorde no taw tunna defade na saade o wada ver biradan di do nay jungo tiga ver biradan njuri bananaaro so mari ma jom on er kon kon ona do ma si wala o yetta banana ron dum e tigaje den o una anata sidati o yetta ver biradan o daga poti der do kafe o yetta banana e tiga ko woni ko ngo watta ka ver biradan o yetta ku yero njuri o watta do o jilla ha jillo o yara ondo kadi o wadira kiki de siko debbo ngorgu makko ngon artay o faale worbe mo fala o kontina e kono ko buri mo yude hara o filaki di do fonde mo wada hara o filaki hara mo andi kadi gorko makko no don ko dum buri paske o be battina e mo moya yo non si tawi gorko makko ngala do so watna lila o nate kadi e ko harmi hara to gorko makko no don hara o filaki kadi so yetta no kontini ro cellangal o hebiri tigi tigi on ido ridi kadi no golitire debbo e gorko kadi fo no way golitirde si be fala be alda be fotta be yara be mo ina be yara fala bas assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillahir rahmanir rahim narai be koyde mo musata be onde ko koy ngangal fo musata onde ko de didi no stawi de heway dum haray no holli ndiyan hino ngakki ma landan dan no duudi sede wulay holli ji en dan no ngakkude hewtugol les hewtugol leeton stay non ko bandu no fo hewata haray dum ko heere den ko fuwa o mari problem ra on tigi yo wakkilo no nyawndira dum don amma non ka fina tawa min ka lekkele bale ko ndi jetta ndiyam bus sumo wa hebude hara ko ngangal ka walo to e mudum wada so hebale wada hara so tippi ara tepper ndan fo mutay hande kadi non o yetta ndiyam o wulna ndiyam dan o yetta lamdan no wode hara ko kaaje yan ko jan ara ko kaaje na chondi ndi dan landan no wodi special dan hewa ka mafire de wade de ka mafe yetta wono feccere potiru yari du kafe ndu wada ka der ndiyan wul dan o jilla ha dan yosa ha accita yade ha wonta ndiyan o yetta koyde makko den ma koyngal makko muso ngalo tippa der ton
bay haray ngal fo ngal wonata ton o jetta non juude makko den o jetta ndiyan dan gila do ke ngal fuddoto musude don o hibba o bosa ngal ko non non haadam butta ano 15 20 30 minutes haadam butta hande kadi o itta ko ngal makko ngal simo mari neban zaitun olivo o yetta dum o wuja ko ngal o bosa kadi o wujira dum ko ngal o bosa dum don way buttinande mo henya ko koyde makko de musata ko na non hunde welde fi o fillito dum do bimbi e kikede dan don diamo way habbade kadi ha kikede o wulna dan baare landan da woni der ton o wulna o wadano wadirno nyaloro mano ko hasi kon fo ton gata taway tigiti gomboti dun do tun ko lekki neban olivon kadi se o hebi no wurte moddude o yetta ko ngal fop o wuja o bosa o gayni wujude neban olivon o bosi o watto pantalon ma o walo o suddo ma o sudda ko ngal iko kiki de longe bimbi ko hasi kon fo o hebay afia tigiti gon dun do no wawa buttinan demo tigiti gongo koyangal musata ko ma o wadira no simo mari vinegar pomo o wadira non kadi sifani o wada ndiyan o wulna dan seda o wada feccere ver vinegar pomo o wada kan der ndiyan wuldan o tippa ton koyde makko de ma koyngal makko ngal o nyeda dan o wada ka bandu ko nara dan wuli seda ko nara dan sunnata o wada ka bandu ka koyngal o bosora don sigasi o wada neban olive dan zaitu zaitunu o jangal fo o bosa o watto pantalon ma o suuma ngal dum do kadi ko lekki muradu dole no wallito kadi ha ma sitay dum do fo hebal fere neban ko o mari fo ko o mari o wuja ko ngal se ko neban kare ko neban olive on buri mo yede se ko neban koko o wuja ngal o bosa ara labi tati labi nayi o bosa e der nyallal ngal suko koyde ndidi suko gota no itta museni ndin kono harana ni tungo bosiro wada ne bandan si o bosa ko neban olive on buri moƴƴude sewti don ko neban koko dan sewti don neban kare ila ma sha Allah dun do kadi ko lekki musu koyde muradu dole ngen non musu koyde wonde haray ko dadi din woni ala hebude tigiti gon depense ma jonno hanir di yanan dogali mo yama ndiyan dama oxygen on ray toujours tigi heba e problème ka koyde mu ngandi ko kanje kadi buri rondade tigiti on ray non ko wakila gol be da kadi du'a o mu hebi na ona rena yo hulu ko yo be du wakila ro be da du'a o wala kala ko wi ata ina yeddere Allah wana shirko ese yo ndara wese ondara haro wiali kan ko yondini nyewnda gol wana fari la kono ko hunde yidande fowti nay neddo ara barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira assalamu alaykum wa rahim ara do ko faybe on anyube jangugol anyube wono julugol do on tigi jettay ndiyan laamu lantu rahimo laabi kadi ko qur'an woni gollitirde o janga fatiha laabi jeedi di maburi jangande fo o wurta kandiya e tuttugo hay fongol o janga kadi suratu nuh de water pet o wurta kandiya o tutta ton ono andirden no o janga kadi suratul mulki de water pet o wutta kandiyan o tutta o jonna pay kunkum tigiti gon o yara o wuja mo bandu ndu sewti ka kum waloto ara ko ɗum kum yari o wuja kadi bandu makko ndu so o wuji ka o waloto ɗon kadi fa hasana jilletake hay fus so wona ɗum ɗo on tigi continue ɗum ɗo balɗe tati ñande fo o waɗa ha timma balɗe tati
si Allah jabani mo Allah wurtay bernde fay fukku artira mo jangugo ma e joluko wada mo do feewdo bi awnihi jalla wala si tawi marsanali mako ya fillito kadi sine bi kadi seeda fillito ra konon no ma eto da non sellina jangi ma o tigi tigi o aray ko endi ko du'a ko dewal ko linde ya wada rayda labi tigiti wana wadiri goltung nga amelo undo kadi busi na wadude beyi afya emudu ndi anlabu na mpos tanduri na mfandi konti gandhi fatiha ngol fukdi haka ngol hati labi jedi di maburi suratul mulki nde wotere tu maburi suratul nuhem nde wotere maburi kiki de seuti kapay kung walo o yarna kung o jabandu so uji ka walo to don kari fa hasan ender balde tet ma so burni ka de fala bas na force wana balde tet so burni ka de hasan wara no modi ndo kari no mari batte mola na do e faybe ben fi e be wono diggo be arabe wonali njofobe ma yidu be zugol tu barakallahu fikum barakade no be wallitobe hobbe ara hakkille be ino hucci jango ngol ma hino satti ha se Allah jabani on tigi undo fo no wawi iwande mo si Allah jabani on tigi te ngandi ko du'a ka qur'ana kanyen no mari system mo on na du'ido wo jabata na say du'ida wo kadi jabete ko ya wakkilo tun tanta ndara si marsi yetta Allah subhanahu wa ta'ala si marsal beida kadi bay qur'an kan tigiti kon sikki ala e mayre nafore mayre on ko fi dunya wal akhir aray ko on tigi wakkilo wana shirku wana fuskadi ko simplement dun do tu ko wana dun kadi mujarraba marsani bus an kadi sayati ke marsi alhamdulillah sayati ke marsal ko ya wakkilo beida shukran wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh bismillahir rahmanir rahim makoy de mum wula takadi aga sara e mo jandi ma mo heewi daragol ma jodagol ma vitamin on no duudi yo eto yetta jinja on nima ko leydi on so mari jondinde ma ona awada ndiyam bimbi o yara bimbi tun o yareta ndo sinebi no way mo itande ko den wula takon idi mo wa yeto de vinegar watte do ka salado oda pandia ngara so tippi teperde mutay wada on verum ataya kon didi ender dandi an do ma tati o tippa der tawano iner de tamma iner trans wala don do bimbi ma don kiki de ko burani mo tegeti gon o oyta daragol no ko ngotu tegeti gon ila mashallah dun do kadi no itta wulu teppe gotu ngedi do barakallahu fikum bismillahir rahmanir rahim sma fami ray okoy de mo musata ka lay teppere lay alhamdulillah wasiye ko wasiyete kon to ko hebbi ngol yarugol ndiyam kala musu seraje den fo si ndiyam dam ma yi yan dan ngakki ko seraje din adoto si goddo wela ma ha ma don da ma ko seraje din ta urata tampode yonni mo wasiya yarugol ndiyam bus idi on mo wasiya sansugol pade makko de si ko suset ma ko don ko watto no yo sansurun don yani o watto model go suko petto to mo watta to no yo watti kadi ferme on suko ferme o watta to no o sanza se o watta to no susete o sanza on lo on dara kadi o sanza kadi position ji makko ni se ko daro to no do ha ma ko wada taw on lo fo o sanza ndira e tati on o wada export kadi seda o wada export seda sumo wali mo wato onde ko ide den wada de don yani wada de don
nyobugol de font asino rabbidi dundo himo wasiya dundo mo wasiya kadi bosugol koyre de moya gila ka hol bondere maga gila ka belenje bile o bosa moya la biji bus ender nyal langal dundo kadi mo wasiya mo wawi yettude kadi ndiyam bunnudan dan glason on kaaje ndiyam dan o yetta dum o tippa e mum ma o wada tigiti gon sido musu de o darwa e hore mum ma o wada do e sa kun ko e den haran tepperande hawro ndiray e mudum dum do kadi fo no wonana mo lekki goddum e dum do ma dum do fo eno wawa wonande mo lekki tigiti gon mo yettude kadi ndiyam simple o wara ton vinegar on feccere vert on vinegar wattero ga salado bimbi ma ado o wala de o tippa e nder dan ndiyam ano hayso ko 30 minutes ma iner de tan non kadi no wawi zude rol njano e tepperende ila masha Allah e ko wona dum do kadi piyo busino wodi santi ge ka group mento mo wa hebude ko wona dum do kadi ay barakallahu fikum wa jazakum Allahu khaira bismillahir rahmanir rahim aray fi redu ben kadi ngandi redu be kesum ben aray be heewi tuttugol ibe heewi kadi tuttugol iyo heew ko aray no heewi wonde reedu mabbe dum heewa tun harana reedu ya gangal heddini wonde do jiofa tun yobe heewu jakkugol haa ko nana kon hecco kon be jakkirani mabbe ona be jillindira e ndiyam be siwa be yara siwe tuta e dum do nyawranay be si reedu mabbe dum wuttoto tun dum do nyawranay be si be heba e ko wete hanno gilol kon dum do kadi ittanay be fo tabe jillo ay fus tabe yettudun ha ko nana kon se ko uru ko kon se ko ura kon be jakka ma be una ha be gayna be jillindira e ndiyam be yara la be dide der nyallanga si o tuta e noyo si tawi tegete gion ko hakkille makko dem bonata ana wi en gilol dum do fo wallitoto mare dum pompo dum do fo wallitoto mo bi aunihi jalla wa ala si wala nana ma wanda koni nana o ndara si mo heba coca cola hara o buba o wada e ver o jilla hangu fo ko ngaina yaltude o yara tuma o nyama ta fop o yara dum do si o nyama ittanaimo tigitigi on fi ture ma konden e tajugol hundu ko kon tuta tosur ma kanyun ala apeti e tati on tigi no wa yettude nyama ko leydi si hewti ka o nyama ta o jakka nyama ko leydi ma o una ha o gayna wadi da e ndiyam ara ndiyam dan no duudi buri nyama ko leydi on o yara dum don ado o nyamude ittane mo tore den dido piji fo wali to on tigi en yi ere du be gora en tampi ko angal nyamu gongol lo intabe ta ka be yetti redu do rendu jojude tawa tigi tigi on problem jidin golleje buy ko be hani gollude tawa be gollata ido kadi mo golletiri gotu ngi mun taw golletiri fo tunda wotere so golletiri gotu ngi mun no way mo wallita de bi auni hi jalla wala assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh bismillahir rahmanir rahim ara mardo problem ka redu mu ande sibe bi affection ara ko goddum on tigi hebi nawnare ka de redu no wana bolti no wana butu no wana wochi ila masa no wana kadi barmu no wana ko bolle den jakki ko hebugol tun problem ka der redum iyo piji fo faid kala ko on tigi hibi problem ka redum yo yettu ver ndiyam yette vinegar watte do ka saladon kuyerun hauru kunkun kunto o watta ka der ver ndiyam kuyerun kadi wano makkun juri hauru kunkun o watta kander ndiyan yeta cinte feccere wono mudum kaccu feccere wono mudum kaccu
ko yerhun jando ko kontigi wadi taw hebbingo yado feccere makkon vinegar feccere makkon juri fecci to non kadi citron ko dun do yarata labi didi e der nyallangal se dudi ha labi tati kala faydi problem kontigi mari ka der redu mudum bi aunihi ta'ala dun do no waya mo nyawdande se Allah hoddirannomo ko dun do woni lekki kono kontinay dun do tantini se ko nawnu be ha wado e visit be inni be hebi problem kare du mabbe ko fandi fo jokkindira dun do yontere bimbe kikile yontere o jokkindira ko hasi kon fo Allah ittanay mo den nawnare ko woni ka der redu makko problem redu dum se ko buri piji hewdi bi aunihi ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Arabe pedali mo nyamato ben kadi. Pedali mo nyamato ben. Zangulon adfaron nilon. Madun do nyamato ndo be on lawbo be ka cafe je hewo be jibo de sabonde. Epiji go way bonno de pedal dim few ko yetu tun citron e lay e colgate o jillindira o hama citron yani kaccion o yetta kadi lay no pedal din dudi ro dudinira non o yetta colgate kala ko mari ko gosorta ko rondo jillindita jillo o uja o haba sitawi lay hoy ko har ko ndiyam mun dan o sibi o hetti dun ko yo wujutu ay so habbali on ko habirda ko fiwata yu dun do wada bimbi o wada kikile so wadi bimbi ha kikile kikile ha bimbi so fala kadi o wadira kikile tu dun do kala problem fedango ko on tigi mari kono wonde non on tigi ndara e fedango wonde fedango nata e bandu dun se barmina bandu jendita e hore maggo gol nata go to bandu siko dun don ko mango taje mawe aka labutane ma ndara taje be peda be tajanamo so na dun o sikka e nawno hara o nawna ben don kadi no heewi wana kolli goridi kolli jude di wana kolli goridi ido hino heewi dun don taw bandu dun arta e hore fedango jendo ya tun feppita dun non tawahino yalta dum wonde tawahino luubi dun don ko yidu yaw kalabtaane be ittana mo fedango mabbe feccate won fedango hetta lawol mon gol e dim mon dun kadi mo wajette ndiyam si walan dan o wada landan o wada vinegar o wada olive won kabe kuyeronte arana fota ndiyam dan landan dan o hawre na wada dun kuyeron tusukunku vinegar on kuyeru njanon kun zaitun kuyeru njanon kun kolon do jilinde takade di do piji nay o wuja ndo kare ko wujugol bimbi e kikine kala ko hebe di do fon wonde na for hafe iti selli nay kon non on tigi ndaraide fedango mungo sitay ko fedango woni natu de ka bandu hara ko taji fedango ma o se ko ya bandu dun kala butane ma itto be fedabe goɗɗo ngeɗum ɗon kono so tawi nyamoto tun woni nyamo ha lanna nyamo ha wonde ara ɓandu ɗon ƴiƴanno yalta ma ko waytata wano non ɗum ɗo so waɗi goɗɗum e ɗiɗo ɗiɗi be aunihi ta'ala Allah no wawimo wallude ittanamo so tawi ko barmeji ɗin kadi no ɗuuɗi mo wawi wadde troisiéme on juuri e kacci on tun o jilla ha jillo harano fota o wuja bimbi e kikiɗe so kikiɗe mo wawi kolude goɗɗum hoore ɗon haɓɓugol goɗɗum hoore ɗon tatoni tigi tigi on ko o wali ɗon kono ɗum ɗo kadi fo ko lekki fi o concerne peɗa ko azfar zongle maɗum nil e ala anglais on. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Bismillahi rahmani rahim. Aray fi ɓe yeeso mum ɓutata ɓen paykoye busi yeeso ngom heway wonde binde gitere wonde binde hundu kokon wonde hella katinde
and lekkélais den joni yettugol kadi tentine wonande pay koy koy no lumanni dun do ko wujete santi wuji bi aunihi ta'ala alla no wawi wadde dun do sabu ndikka pano non kadi no wawi ronkude kono mo be esiyoto tundara yetta nescafe nescafe jonde de ma wi en gubede yetta ko yonata yeso ngon fu siko horande on fu kadi ko fop o yetta ko yonata o yetta njuri kuero nyamir konkon no dudi ro wadi ranon kadi njuri ndi o yetta biradan biradan ko hebi wo o tawtun ko selburan dan arna sikreon di do tati o jillindirta nescafe njuri biradan o wada yeru yeru bandu ndu yerka o wujata don o heewi kon dun do kadi siko koyde on tigi den heewi ma ko juude den heewi kala ko heewata kon dun do ko wujete si o wuji hande kadi o habbo wano minitaji no gay ma chapantati na e buru chapantati minitaji o jetta ndiyam bunnu dan yilon o lotira siko yeso ngo siko horande siko koyde den kala ka heewi buuti ko dun do en andi buutuji na ton haradi buutira fi yaltugol hay senon ko fi yaltugol wadir wadi so wadi no wawa ittude kadi fe kono ko heewata kon ko bere no jogi koyde den fo heewa ma koyngal gota ma yeso ngon sengo woto katimi 30 minutes o jetta ndiyam bunnu dan yilon glace almaul bare lo glace very cool hara ko bunnudan yelon ko dun o lotirta nokko fo ha yora e nyalor makadi o wada kikide kadi o wada mo way wadde labi didi mo way wadde labi tete tobbere dimmere den o jetta e wofonde o tufa wofonde ko ko rawni ko mo jetta nanete onde ande sa tufinde a junniti ko rawni ko fo yaltay ko wujji ko ma nete on heddo der to nanete on haton jinoda so to fi wo fonde ngo yaltini dane on o jetta kaccu kaccu re citron o ha ma der ton o jetta landa seeda o jilindira ko dido tati dido kadi o wada yer ko buuti kon no wayi non no jandiri non sino fandi sino jandi sino duudi kala no wadiri non kadi dun do kadi o jilla ha jillo wi den ko daneri bo fonde wanane tawnde na zonunde e kaccu on o haama dun do kanko e banta hore makko e landan landan nan ko sedani wadete di do piji tati o jillindirta ha jillo o wuja kanokku dum dun do ittetaake law dun do nawi gol ko mintaji no ga chapandati lota no dun do ko yo selu dum so wadi bimbi ma wa selde dum ha kikede so wadi kikede o sala bimbi o lota wala kati o itta o wada kati dun do landa ke ndiyam bubu dan daneri o be ya boccone daneri wo fona nden e kaccu on e lamdan dan o mezirana hore makko o jilla ha jillo o wuja o wada yer ko ngangal ma yer yeso ngom ma yer jungo ngom ma yer nokkure nen ka buuti don tentini ko buuti harana yaltugol dun don wiete dun ko heewugol gonflugol dun intifakh ko din don buri e moddude hay se non ko uronti gi mari mo way wujude dido didi no wallito wonande be koyde mum heewi ma buuti a do non ko buutugol harana ko yaltata kon wano diide on non dum do haray jonde ala e mum si jonde no wodi dum don hiden andi si jonde den no wodi tun ko yonti gi lotro o ala ko nyamdata dum do buri sukkar e vinegar watte do ka salade on sitay tun so ngani ndiya yalte mahino yaltande hore mum burti ma jijan ko yo sukkar e vinegar watte do ka salade on dum don en ala lekki burki kin don moƴƴude e nyawndugol ko guri ngin anno feɗɗata ko ma waɗa puƴe ma barma ila machallah ɗum ton ko feere ɗum ɗo ko feere aray barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan
yalla dikkinan en nawno be ben fow dikkande de ala nawnaare baawmo o danda en en kadi nawnugol are barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira mare non den turi jamaa yo partage.